بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. يقول الله تبارك وتعالى في هذه الآيات الكريمات، ɓay Allah subhanahu wa ta'ala no yewtan e ɗee ɗoo aayeeje tedduɗe, toujours needi hakkunde meɗen sonnaaɓe ɓen, ko ɗum waɗi cortewol ngol wi'a Suuratu Nisa. Ko tawi neediiji buy hakkunde aade e sonnaaɓe mum ɓen no yewta e maggol. Ko ɗum ngol innitiraaɓe kamɓe sonnaaɓe ɓen, An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa in aradtum," si tawi on faandike, si on yiɗi onon worɓe ɓen, istibdala wattitude zawjin sonnaajo, makaana zawjin nokku ka sonnaajo wonno. Yani o wondi e sonnaajo haa on tawi oo ɗoo jikku makko on yaada e no faalira ɗon no on alaa hawrude. On faalaama mo accitude jomba goɗɗo. Ɗoo ko an tawi o welaali ma accituɗaa mo, na kanko torti ma, wona kanko torti hoore makko, na ko an tawi o na no faaliraɗaa non woni hakkundeejo mon. A faalaama mo accitude, haɓɓoya goɗɗo. Wa aataytum, hara hiɗon jonni, haray ɗon okkuno, ihdahunna, gooto e ɓen sonnaaɓe ɓe faalɗon accitude, qintaran, hay si ko mooɓere jawdi ɗuuɗunde, te qintar. Fala ta'khudhu minhu, wata on jaɓitu e ko okkunoɗon mo kon, shay'an, hay huunde. O wi'a, ta'khudhunahu, on jaɓitay ɗum, buhtanan, e hoore bagagol, e hoore bagamma, wa isman, e hoore junubu, mubinan, feeñuɗo. Jomba goɗɗo, heɓa ko ɗaɓɓuɗaa kon e makko. Wi'oya kadi ko jonnunoɗaa mo kon, an a jaɓitay kadi acciraa mo ni. Ɗum ɗon haray piiji ɗiɗi no ɗon, ko bagamma non, tooñe. Tan. Wa isman mubina, ko junubu kadi laaɓuɗo non. Hay si a lanndaaki goɗɗo si ɗa mari bakkaat ɗum ɗon, hiɗa anndi an tigi ɗa mari. Ɗum wiyetee isman mubina. Qintar ɗon ko jawle ɗuuɗuɗe, yani ko hollugol en ko ɗuuɗi wo, ko ɗuuɗi ko jonnoɗaa mo. Ko teŋirnoɗaa mo, si o yahay accitii mo, o yaada e mum. Ko ɗum waɗi o Seydina Omar darino ñande goo ɓe khutuba. Ɓe inni wo e yimɓe ɓen ɗuytu teŋeeji rewɓe ɓen, teŋe duwaaka ɗuɗɗineede. Tawi debbo no toon no jenti, on o immi. No hollata en ɓe inni hersa kan no moƴƴi ka lislaam, kono na ya hersu wowlugol goonga on kadi. O wi, "A yu'tina Allahu wa tamna'una ya Umar?" Allah okkoray men, Umar, an haɗa men ko Allah okki men ko. Umar wi, "Ko honto Allah okki on teŋe ɗuuɗuɗo?" O wi, "Allah wi'aali, wa aataytum ihdahunna qintaran." Ɗa anndi qintaru ko foti? Kono Umar kanko kadi fii ko Amirul Mu'minina, o wi'aano tun nanngoyo debbo sokko. Ko bonɗo needi ni. O wi, o qirriti goonga debbo on. Haa o wi, "Kullu naasi afqahu minka ya Umar." Caka yimɓe ɓen fof no ɓurma faamude o Qur'aana ya Umar. O wi wo, yani, asabat imra'atun wa akhta'a rajul. Sonnaajo on hawri e sawaaba, gorko on falji, ɗum ko kanko. Non ko holli teŋe, innaaka ma huunde kaari tun, kono noon si ɗa mari moyen ko waɗanɗaa sonnaajo o, teŋe makko no moƴƴi. O wi, "Wa kayfa ta'khudunahu?" Ko honno jaɓitirton teŋe on? "Wa qad afda," yottondirike, "ba'dukum," yoga e mon, "ila ba'd," e yoga. A heɓi ko ɗaɓɓunoɗaa ko e makko. "Wa akhadna," ɓe nanngiino kadi, "minkum," e mon, "mithaqan," ahdi, "ghaliza," tiiɗuɗo. Yani, kamɓe ko ɓe ɗaɓɓuno, ɓe sikkuno ɓe moodibbo ka ɓe wona. Haa fannde ngurndan maɓɓe, na argol wona seeɗa yaha. Hay so jogii hoolaare timmunde, ɓe wi moodibbo, jooni noon a firtii ɗum. Kono kadi jaɓitirta ko jonɗaa ɓe. Ɓaawo ɗo yilti, jooni mo yeetaade en, mi farta ɗo kon rewɓe harmanɓe goɗɗo jombugol ɓen. Fuɗɗori, "Wala tankihu," taw resu, "ma nakaha," ɗum ko resi, "aba'ukum," baabiraaɓe mon ɓen, "minan nisaa'i," rewɓe. "Illa ma qad salafa," sinaa ko feƴƴunoo kon ado Islam. Ɗum ɗon holli en ado Islam arde, Hari kamɓe Arabu, ɓe goɗɗo jombayno ɓeyngu ben mum. Maanaa jomba nawlan neene mum. Na neene makko jibin ɗon wonde, nawlan neene makko. Maa ɗum ɓeyngu ben makko, hay so tawi neene makko nawliraa on ɗon. Hay so tawi aɗa jowo on daada. Gorko on sertuno e neene on ɗon. Neene on ɗon suka. Kono en tout cas, gorko no jombayno ɓeyngu ben mum. Déjà ɓe wiyayno kamɓe ko gorko on, ɓiɗɗo gorko on anndi, si moodi ben mum feƴƴini ko watta ka galle ton. Mo faalaa jomba ɓeyngu ben makko, si mo faalaa kadi ko mo faalaa okkitirta debbo on. Allah subhanahu wa taala ari, fondaani ɗum ɗo. Ni wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Wata on resu dey, ɗum ko resunoo ben mum, mina nisa'i rewɓe, illa ma qad salaf, sinaa ko adinoo kon, hattu ɗum toŋeede. Innahu no ɗum kana laatike fahisha, ko huunde pankareere ñiddunde, wa maqtan ɗum ko hutaare, yani ko tippere kon ka Allah, wa sa'a boni sabila laawol mum. Way woɓɓe goo kaanini ɗum ɗo ɓuri zina on. Ɓe parce que zina, Allah wi innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. O waɗaano toon maqtan. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kono waɗi ka zina. Ɗo no wi innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Ɗum ɗo woni aran on mo daganaaki goɗɗo jombugol ko ɓeyngu ben makko. O watti ɗum jooni, hurrimat, harminaama, alaykum, e dow mooɗon, ummahatukum, neeneeɓe mooɗon ɓen, neeniraaɓe mon ɓen. Si wiyaama neeniraaɓe mon ɓen, ko no naati ɗon gila neene makko jibinɗo mo, pati makko, pappati makko, wayna ala, wayna ala, wayna ala woni. Hay tawi ɓe toowi. Ko ɓe wiyetee ummahaat. Wan noon si neene ma alaa pati ma ɗon kon ko lonto neene. Pati ma alaa pappati ma no ɗon ko lonto neene haa jooni. Ɗum ɗon noon ko noon kañum kadi pati ka neene o, pati ka baaba o fof ko neene. Ɓe wiya ummahatukum. Wa banatukum, e ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Wiyaama ɗon kañum kadi ɓiɓɓe mooɗon ɓen ɗon kadi no ƴetti ɓiɗɗo ma on, mo jibinɗaa on reedu, e ɓiɗɗo on ɗon, e ɓiɗɗo on ɗon, e ɓiɗɗo on ɗon no jipporoyɓe. Ɓiɗɗo ma on reedu on no harmiri jombugol ma, ko noon tantiraawo ma on, ko noon tantiraawo ma on, ko noon jaatiraawo ma on, hay si joloyi. Ba in safala, hay si joloyi. Wa akhawatukum, e banndiraaɓe mon ɓen. Ɓe banndiraaɓe mon ɗon kadi hara ɓe yiidi yumma ma baaba. Ɗum wiyetee banndiraawo harmanɗo ma jombugol. So yiidaa yumma, o yiidaa baaba, ɗum, o yiidaa baaba, ɗum ko banndira soɓɓata. A waawi mo jombude few. Ko ɗum waɗi so wii wa akhawatukum. Wa ammatukum, e yayraaɓe mooɗon ɓen. Si ama yayraaɓe mon ɓen kadi harmanɓe ma jombugol ɓen, ko yaaye mo baaba ma yiɗi neene, ma yiɗi baaba, ma ɗo yiɗi ɓe ɗiɗo non. Tawi baaba ma yiɗaa e debbo, neene yiɗaa e makko baaba, on yaaye ɗon harma jombugol. Yaaye toɓɓo saɓɓa. Wa khalatukum, e neeniraaɓe mon ɓen, neene to sooko ma neene mawɗo. On kañum kadi ko si mo yiidi e yumma ma goɗɗum e mum, hara ɓe yiɗi yumma ma ɓe yiɗi baaba. Ɓe yiɗaa yumma, ɓe yiɗaa baaba. Asli on si dagi ka tun hara fof dagoto. Wa banatul akhi, e ɓiɓɓe kotiraaɓe mooɗon ɓen, ma miñiraaɓe mon worɓe ɓen. Kotiraaɓe, ɓiɗɗo koto ma gorko, maanaa ɓiɗɗo kotiraawo ma gorko, ma ɓiɗɗo miñan ma gorko. Kono kadi harmi ka resaama. Ɗon kadi si ko ɓiɗɗo makko on, si ko ɓiɗɗo ɓiɗɗo makko on, si ko ɓiɗɗo on ɗon, no joltiroy wo. En tant que lasili on harmi tun, calɗi ɗin fof harmay. Kono si lasili on harmaali tun, haray calɗi ɗin kadi harmata. Ɗum no hawni ka men enen, en daginay jombugol ɓiɗɗo bappa, inna on tigi waawata jomboyde ɓiɗɗo bappa mum, so jomboyaama nokku goo. Inna ko kaaw. Aɓe on tigi dagi jombude ɓiɗɗo yaay mum debbo, kono so on jomboyaama nokku goo toon ɓiɗɗo, ɓe non ɗon jombata, a jombata on ɗon. Ɗum no fof ko téléphone mo woni. Ko coupé. Yani si ko tuma lasili on harmi, si calɗi ɗin harma. Si binndere nden harmi, haray calɗi fof harmi. Ali. ɗon. Si tawii noon binndere nde no dagii ɗon kadi, calɗi ɗin fof no dagii. Wa banatul akhi wa banatul ukhti, kani e ɓiɓɓe kadi banndiraaɓe mon ɓen. Ɓiɗɗo jaaja ma, ma ɓiɗɗo miñan ma debbo. Ɗon kadi ɓiɗɗo makko, o ɓiɗɗo ɓiɗɗo makko, o ɓiɗɗo ɓiɗɗo makko, en tant que banndiraawo ma harmiino, ɗon kañum kadi lanngal ngol jokkay. Taw on banndiraawo ma ɗon noon, ko mo yiɗuɗaa yumma ma, mo yiɗuɗaa baaba ɗon kadi. Koto ma kadi, ɓiɓɓe koto ma ɓen, ko ɓiɓɓe koto ma, ma miñan ma, mo yiɗuɗaa neene ma baaba. Ummahatukum e neeniraaɓe mon, allati ɓen arda'nakum muynin ɓe on. Debbo kadi muyni ɓiɗɗo. Haray on ɓiɗɗo ɗon, haray on debbo ɗon harmani on ɗon ɓiɗɗo, wata mo jombude. Ummahatukum e neeniraaɓe mon, allati ɓen arda'nakum muynin ɓe on ɓen. Wa akhawatukum e banndiraaɓe mon ɓen min arrada'ati ka telen muynan, ka baŋŋe muynan. Yani kala debbo kadi mo hawtuɗaa muynuɗon enndu wooturu, on ɗon kañum kadi harmay e ma jombugol. Yani so muyni enndu wooturu. Foti ko a yehi muynoyi debbo goo, maa ko debbo, ɓiɗɗo goɗɗo goo adda neene ma muyni ma. Ma a ittira nokku goo naɓaɗa, goɗɗo kadi ittira nokku goo naɓaɗa, on fof debbo gooto muyni on fof ko gooto. Ɗum ɗon no harmi, ene o maaki ko harmi ka dambe kon fof no harmi kadi ka muynan. Ko harmi, kala harmanɓe ma jombugol ka musidal ma, ko noon kadi no harmiri noon ɓen ɗon jombugol ɓe ka musidal debbo muyninɗo ma. Ka goɗɗo muynoy e debbo wo, haray mo mari toon neene, jooni mo mari toon baaba, mo mari toon banndiraaɓe, mo mari toon yaayiraaɓe. No mariri ka dambe gaano. Wiyetee wa akhawatukum min arradaa. Ko ɗum waɗi goɗɗo arno weeɓitan Nelaaɗo jombugol ɓiɗɗo maɓɓe, debbo lappo maɓɓe Hamza. Nelaaɗo wi'i, "Mi waawataa jombude ɓiɗɗo Hamza, wanno min e Hamza debbo gooto muyni mi." Na, ko ɓe tawi ɓe muyni enndu wooturu, kon ko ɗum haɗi Nelaaɗo jomba ɓiɗɗo Hamza. Yani, wa ummahatu nisaikum, e neene ɓeynguuli mooɗon ɗin, e neeniraaɓe, o ummahatu e neeniraaɓe nisaikum, sonnaaɓe mon ɓen. On kadi neene ɓeyngu ma, pati ɓeyngu ma, no toowiri wo, no harmi. Wa rabaibukum, e ne'eteeɓe mooɗon, allati ɓen fi hujurikum, wonɓe ka cuuɗi mon. Min nisaikum, iwɓe e sonnaaɓe mon, allati ɓen dakhaltum bihinna, ɓe naatiduɗon e cuuɗi. Ɗo kañum kadi ɓe wi'i wonugol mo ka cuuɗi ma, ma on na sarti ɗum. Ko yewtiraa ɗo ko aglabiya on, ɓay ko ɓuri ɗuuɗde kon. Si a jombii ɗo debbo mo wondi e jiw, ɓuri ɗuuɗde kon kun jiw ka jombuɗo neene makko wo ko ɗon o ne'oto. Ɓuri ɗuuɗde kon. Ɗum waɗi si yewtiraa non. Si naa ɗum, hay si tawii na an ne'i jiwun kun, en tant que a jombii neene on, a wondi e makko e suudu, a watta jombude ɓiɗɗo makko hannde kadi. Ɗum foti ko an ne'i mo, maa na an ne'i mo, foti ka suudu ma woni, na wonaa ka suudu ma woni. Fof mum dagataako ka jomba. Yani ɓiɗɗo debbo mo jombuɗaa, wonduɗaa e mum e suudu. O wi'i, "Wa rabaibukum", rabiba, ko mo wonɗaa ne'ude ka suudu mum. Allati ɓen fi hujurikum, ɓe ne'aade ka cuuɗi mon. Min nisaikum, iwɓe e sonnaaɓe mon, allati ɓen sonnaaɓe dakhaltum bihinna, ɓe naatiduɗon e mum e suudu, yani ɓe wonduɗon e mum e mbaldi. Fa in lam takunu, so on laataaki noon, dakhaltum bihinna, on naatidi e neene ɓen e suudu, fala junaha alaykum, haray bakkat fawaaki on nde jomboton ɓe. Aɗa waawi jombude ɗo debbo, hara o wondaali, serton, ƴoƴoya ɓiɗɗo makko, jombaama. O dagi. Ko woni tun, si ko ɓiɗɗo on acciɗaa jombude, ɗum ɗo a jombataa neene on tun. Wonduɗaa e mum a wonda. Ko ɗum waɗi ka o wi'no to, yani, ummahatu nisaikum, wi'no e neene ɓeynguuli mooɗon. Yani ɗon, o wi fay, ɗon o serkiti, fa in lam takunu dakhaltum bihinna, tawi on laatike, on naatidaali e neene ɓen, fala junaha alaykum. Haray bakkatu fawaaki on. Wa halailu abnaikum, no harmi kadi jombugol ɓeynguuli ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Ɓeyngu ɓiɗɗo ma gorko. Alladina ɓen min aslabikum, iwɓe ka keeci mon. An ɗo kadi na ɓiɗɗo mo nodditoriɗa ɓiɗɗo. Ko ɗum wayi si Qur'an o serkiti. Li'annahum kanu yatabannawna qabla al-Islam. Ano hade Islam hari ɓe ƴettayno goɗɗo, ɓe inna ɓe waɗimo ɓiɗɗo maɓɓe. O ronay ɓe, ɓe ronay mo. Kala ko harmi ɓiɗɗo maɓɓe, on no harmi on ɗon kadi. Ɗum noon Allah serkiti ɗo wi jooni ko alladina min aslabikum. Ko ɗum waɗi naatnooɓe wi cukka e Nelaaɗo, fii ko resuno ɓeyngu Zayd ibn Harisa kon. Woni, nene Zaynab binti Jahsh. Allah subhanahu wa ta'ala kiritikunoo ɓe, ŋiñi ɓe moƴƴa. Wi, "Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum." Muhammadu na baaba hay gooto e worɓe mum. Walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Donc, ɗum waɗi o serkiti, "Alladina min aslabikum", ko ɓiɓɓe jippiiɓe ka keeciiji mum. "Wa an tajma'u", no harmi kadi nde hawtindirton, "bayna al ukhtayni", hakkunde banndiraaɓe ɗiɗo hara ɓe wuuri. Jomba miñan, jomba jaajo ma, jomba siwtaaɓe ɗiɗo. Foti ko neene gootooɓe, ma ko ben gootooɓe. No dagii noon ka serta e oya, jomba oya. Ma ka oya maaya, lontinanɗa oya. Ɗum ɗo no dago. Serta e oya, jomba oya. Ma oya maaya, lontinanɗa, jombita oya. Ɗum ɗo no dago, hono Nelaaɗo waɗirno ka Usman bun Affan. Ɓaawo feƴƴini Nelaaɗo resini mo oya. Ba'da mawti an Ruqayya, tazawwaja Ummu Kulsum aydan. Illa ma salafa, sina ko adino kon, holli ɗum ɗo fof ɓe waɗayno ado Islam. Ado Islam neɗɗo jombayno nene gooto ɗiɗo, ma ben gooto ɗiɗo, hawtindira. Inna Allah, Allah kana, o laatike, ghafuran, ko haforo, rahima, ko yurmeteeɗo. Wal muhsanatu, no watti ɗon kadi e harmuɓe en toujours, wawon ko waw attu. Wal muhsanatu, e ƴettaaɓe, oɗo muhsanatu ko ƴettaaɓe, resaaɓe, minan nisaa, immorde e rewɓe. Kala debbo jombaaɗo wondi e dewgal, no harmi ka resa on ɗon o sertaaka. Kala debbo wonɗo e dewgal, moodi makko accitaali mo, sariya senndaali ɓe, no harmi ka goɗɗo yaha jomba on ɗon. Illa si wonaa ma malakat, ko jeytirno aymanukum ñaame mum. Yani horɓe ko heɓoton ka jihaadi kon. So fof yani heeferaaɓe, on noddiiɓe ka Islam, ɓe salike nootaade. On noddiiɓe awa yo ɓe accu, ɓe jebbilo l'Islam o ñaawa ka, ñaawa ɓe, ɓe itta duuti. Ɓe wona e ley laamu l'Islam ngun ɗon kadi ɓe salike. Ɓe anngaa sike haɓugol on haɓiiɓe haa on fooliiɓe. On fooliiɓe ɓeynguule maɓɓe, hay sino jombano wontii horɓe mum. Hein? Ɗum ɗon lanndaaki innugol kaari hari no jombaa ma kaari jombaaka. Rewɓe maɓɓe fof wontii horɓe mum. Baada haydati istibra, yumkin an tujami'aha. So on tii addi on ɗon korɗo, ko accata mo ko wiya fii layru wooturu e makko anndugol na o reeduujo goɗɗo. Par ce que ko reeduujo goɗɗo, no harmi ka goɗɗo wonda e reeduujo goɗɗo. So anndi na o reeduujo, haray mo waawi wondude e makko. Mo hella Allah. O wi, "Kitaballahi alaykum", ɗum ɗo ko farilla Allah on ni e dow mon, yani ko sariya Allah on e dow mooɗon. Fii ka harminaaɓe jombugol. "Wa uhilla lakum", daginanaama on, "ma wara'a zalikum", kala ko woni ɓaawo ɓee ɓe kontanaɗon ɗo. Kala ko wonaa e ɓee ɓe kontanaɗon ɗo no daganani on, dagani on jombugol. An tabtaghuna, ɗaɓɓirton, bi amwalikum, jawle mon ɗen. Muhsinin, tawa noon ko on reenotooɓe, yani ko on hiwitotooɓe, taw jombirton ko ko reenoron e waɗugol zina, ko wiyetee muhsinin, hara ko on saŋotooɓe, ghayra musafihina, wonaa on zinooɓe. Gorko on nde no ƴeew ko worɓe ɓen ni. Muhsinina ghayra musafihin. Nde ɗa jomba ko yo taw ko ɗum ɗon ko ko reene hiwe e waɗugol zina, na waɗoowo ziwa hannde kadi. Ɓee ɗoo woni harmuɓe jombugol ɓe, Nelaaɗo watti ɗon ɗiɗo. Ɓe alaa, yani kan aaya ɗo. Ɓe maaki si goɗɗo jombi debbo, wata o jombu yaayiraawo makko, ɓe nawlira. Taw nawlira ɗen e yaay mum. Maa si ko yaay on attiɗaa jombude, ta jomboy, wi'o omo yaay on adda nawlira e makko. Yani ta nawlir debbo e yaay mum. So a yii nawlir kadi debbo e neene mum tosoowo, ma neene mum mawɗo. Ɓee ɗoo ɗiɗo Nelaaɗo watti e ɓe Allah harmini ɓen ɗoo. Fii honɗum? Fii reenugol enɗanji ɗin. Ɓay nawlirɓe ɓen kañum haɓay tun. Ɓe addi noon aden e yaay mum, ɓe nawliri ɗon, ɓe piiri. Ma ɗum ɓe taƴondiri, ma aden e neene mum tosoowo ko diwanooɓe jokkondirde. Ɗum wonay sabu haa ɓe taƴondira. Ko ɗum haɗi kadi banndiraaɓe ɓen ɗiɗo goɗɗo jomba ɓe, ko wata ɓe piir ɗon, ɓe nawlondira, ɓe duwa ɓe jokkude. Ɗo fof hikmaaji Allah ɗin no ɗum. O wi, "Fama stamta'tum," yeru wo ko dakmiti ɗon biye mum, "min hunna," e sonnaaɓe ɓen, "fa'tuhunna," jonnee ɓe, "ujurahunna," teŋeeji maɓɓe ɗin, "fariida," ɗum ɗon ko farilla waɗɗaniiɗo ɓe. Ɗum ɗo holli, ko aaya on holli ko hiɗa waawi dakmitaade debbo ado a jonde mo teŋe. Ɗum aaya on woni ko ñaawata. Kono si a dakmitike e makko, jonnu mo teŋe makko on, haray waɗɗike ma jooni. Gila ɗon, haray waɗɗike woni e daande ma jonnugol mo teŋe makko on. E Rafida en kamɓe ɓe ƴetti ɗo, ɓe dagini ɗo zawajul muta. Kamɓe wo ko o ɗo aaya no dagini, yani ka yaaɗa wo jommugol debbo, si ko beru ñalla, si ko beru balɗe 10, si ko beru lewru, si ko hitaande. Ɗum, ay goɗɗo dagini ɗum ɗo, haray o dagini seena. Ay ɓeyni kamɓe, a yehi tun, on fotti ko jonnata mo kon, an e mawɓe makko ɓe woɗa waawi wondude e makko. Ko ɗum woni zina. Na ɗum dewgal, ko luttowal, ko ɗum wiyetee dewgal. Tenndiroowal zina e ɗum. Si tawi debbo a jombiɗo debbo balɗe 10, a yehi laawol ma, goɗɗo kadi aroyi jombi mo balɗe 10, goɗɗo kadi, hay kanko ngurndan makko ɗan fof ko noon. Ɗum ko dewgal. Ma wondi e oɗa lewru. On ɗon gorko yaha, goɗɗo kadi aroya wonda e makko lewru. Ma hitaande, hitaande, hitaande kala, yiɗa heɓani goɗɗo, hitaande kala. Ɗum ko dewgal. Si tawi aduna on fof wuuriri noon, haray konto dewle ɗen. Ɗum ɗon ko rewɓe. Yani no woodi piiji ɗi tawata l'islam harminaano kay au début, yahoya haa noon harmina. Hay feere nde e hoore mum islam harminaano, ɗum ko arande. Hein? A ndaari ay jattinooɗe ɗen, ɗum ay na, ay, beere. Si ko ɗen ɗon tun ndaarɗa, ay beere harma. Ka. Donc, Nelaaɗo kamɓe kadi ɓe maakuno, wo ka aranum mi accuno on ɗon, mi daginani on dakmitagol sonnaaɓe. Ɓe waɗuno ɗum seeɗa. Kono ɗum harmina qat'an. Ama Khaybar, hitaande Khaybara uddita, Nelaaɗo imminno ko ewno yimɓe ɓe, hakkunde yimɓe ɓe. Wano waɗirte publicité ji ka tarawni. Ɓe maaki, hari mi daginani on dakmitagol e rewɓe ɓen. Ɗum ko harmuɗum ɗo haa yawmal qiyama. Hadiseeje ɗen no lolli, ɗe tabiti kadi. Wani zawajul mut'a no harmi ila qiyami sa'a. Ñaamugol koseeji ɗin kañum, wani humrul ahliya, babbe ɗin. Kono kadi no harmi ila qiyami sa'a. Kono Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala junaha alaykum," bakkat fawaaki on, "fima taradaytum," e kala ko welondirɗon, "bihi," e mum, "min ba'dil farida," ɓaawo nde jonnuɗon ɓe farilla on, ɓaawo nde jonnuɗon ɓe teŋe on. Si a jonni teŋe on yeeso ton ko an e debbo on dakondirɗo wo, hakkundeeji mon ko welondirɗon no wondiron, ella wo alaa, kono teŋe on ko e heɓ. Inna Allah, Allah kana laatike alima ko annduɗo, hakima ko ñeño. O wi, "Wa man lam yastati," kala noon mo hattanaali, minkum e mon tawlan feere, an yankiha nde o resata, al muhsanati rimɓe. Ɗo muhsanati on ɗon ko rimɓe, ko ɗo ɗum. Qur'an on ko ndaarugol, ko kala ko arde wo firra ɗum ɗon. Wo muhsanatu arano oya to ko jombaaɓe, ƴettaaɓe, mina nisa. Ko ɗo ko muhsanati, ko rimɓe ɓen, rimɓe nefiniiɓe ɓen. Kala on mo taaqanaaka e mon jooni, alaa coggu teŋe ko resira rimɓe almu'minaati gonɗinɓe ɓen. Fa mimma malakat, hara yo resoy ɗum ko jeytirɗon aymaanukum ñaame mon. Min fatayaatikum, immorde e jiwɓe mon almu'minaati gonɗinɓe ɓen. Yani horɓe gonɗinɓe ɓen. Ɗum ɗo haray a alaa coggu ko teŋira dimo resa. A waawataa wonirde ni e ɓaawo debbo. Allah subhanahu wa ta'ala haray dagini ya yahu jomba korɗo goɗɗo. Ya goɗɗo jogii korɗo, wi'a yo resine korɗo makko on. Wallahu, Allah a'lamu, kanko ɓuri annde bi imanikum, gonɗinal mon ngal. Woɓɓe ɓen gonɗinal ngal no tiiɗi, no waawi muññaade, hay si heɓaali rewɓe, a cande alaa tike ɗum wo. Woɓɓe ɓen imanaagal ngal tiiɗa. Heɓaali ka dakmitoo tun, yaay ka harmi. Way so wi, wallahu a'lamu bi imanikum. Ba'dukum, yogaaɓe e mon, min ba'din, ko immorde yoga. On fof ko on gooto. Fankihuhunna, reseeɓe. Kamɓe ɓee ɗoo horɓe, bi izni ahlihinna, e duŋayee yimɓe maɓɓe jeyɓe ɓe ɓen. Wa aatuhunna, jonnon ɓe, ujurahunna, teŋeeji maɓɓe ko ɓe hanndidi kon. No anndaa teŋe, haray korɗo e toge dimo on fotata. Ɗum waɗi si naam, a heɓaali coggu teŋe dimo on yahuto. Bil ma'ruf, jon e no haaniri, yani ko tawata no moƴƴani on ɗon korɗo jonneede kon. Muhsanatin, tawa noon ɓen ɓe resoton dey, kamɓe kadi ko ɓe nefinotooɓe. Muhsanatin woni ka worɓe ɓen to wino muhsinina, nefinotooɓe. Ɗo kadi muhsanatin, hara sonna ɓen ko nefinotooɓe, ghayra musafihatin, wonaa zinooɓe, wala muttakhidhati, wonaa jogitotooɓe, akhdani, njaatigiiɓe worɓe. Ɗon holli gorko no kondaana jogagol ɓeyngu njaatotooɗo. Kondaana ɗum few. Tawi ɓeyngu ma wata wonde waɗa ɗum selu mo fewna ɓeyngu non. Gorko gooto arno wi Nelaaɗo kanko, o wi, "Imraati la taruddu yadan." Wi kanko ɓeyngu makko ruttata junngo, yaani faalaaɗo o meema mo waɗira no faalira. Nelaaɗo wi, "Talliqha." Kala ko Nelaaɗo acci yewtude ko ɗum woni lekki tigi hikki. Nelaaɗo wi, "Accitu mo." Ɗum Nelaaɗo accinoo mo conseil. O wi o wata kadi muññaade ɓaawo debbo, Nelaaɗo wi, "A muñño wonda e mum." A muññata. Andi kono ko ɗum ɗa won lekki ki. An o wi an a wata wonde e ɓaawo makko kadi, jooni o yale ɗuman, o wawata accude ko woni kon, jooni muñño wonda e mum. Muññoɗa mone o yaani. E kala yiɗo goɗɗo waɗa ɓeyngu mum ko faala o, o monoto. Jooni ɗum ɗo no holli debbo zinoowo, gorko neɗɗo julɗo ta wondu e mum few, sa andi tun zinay few. Tan ko heɓuɗa to waɗa ɗum. Si woni sabu a waraama, si woni sabu a heɓi ñaw, si woni sabu a maltikaama e ɗum, fof kala ko heɓuɗa toon ko anndaa. En tant que anndi ko zina woni selu. So anndi o njaatoto, no woodi woɓɓe anndi ko wiyetee safiya, woɓɓe waɗa e zina o laaɓuɗo. No woodi woɓɓe ko profit, njaatagol paykoy ko quartier ji toon, suuɗo yaha ko njaatigiiɓe mum. Fof mum selu. Fa in uhsin, si tawi ɓee ɗo ɓe saŋike, yani ko ɗum woni ɓe resaama, ɓe kam, ɓe resaama, fa in atayna, si ɓe addi fahisha pankare, ɓe nanngidaama e wano zina, fa alayhinna, no waɗɗii ɓe nisfu feccere, ma alal muhsanati, ko fawi rimɓe ɓen kon, minal azabi e lepte. Ani ko feccotoo ko piggal ngal, ɓe anndi mayde feccataako. Ani dimo noon, kanko si ko jommbaaɗo, kanko ko yo ware. Donc ko yiltetee ɗo ko ka sawru, ka poccugol. Ɓay ko ɗum ɗon feccotoo, mayde feccataako e hakkunde. Donc haray kanko ko yo waɗe paato 50. O dini. O yilti o galantoode, o wi, "Zalika, ɗum ɗo noon, yani ngal ɗo dewgal, resugol korɗo, liman khashiya, ko on hulɗo, al anata, yanugol e zina, yanugol e bone, on miiko e mum." On deginana resugol, yani korɗo goɗɗo. "Wa an tasbiru, ko nde muññoto ɗon haa ɓon ko resi o rimɓe ɓen, khayrun lakum, ɓuri on moƴƴande." Wan noon, so a resi korɗo goɗɗo, so Islam, ɓiɓɓe ɓen ko jeyɗo korɗo on jeyi. Jooma korɗo on jeyi ɓiɓɓe ɓen. Ɗon won holli nde muññotoɗaa haa heɓa ɓeyngu, jeya ɓeyngu ma e ɓikkoy ma koy, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ende jombata debbo an koy a ittu tun pawngal ma. Ɓiɓɓe ma ɓen fof goɗɗo daasa naɓa maccinɗinoy. Wallahu, Allah ghafur, Allah ko yaafotooɗo, rahimu ko yurmeteeɗo. Yuridu Llahu, Allah no faandi e ɗe aayeeje, li yubayyina lakum, nde o ɓanginanta on. Wa yahdiyakum, o fewna on, sunana alladina, e laawi ɓen, min qablikum, attinooɓe on. Wa yatuuba alaykum, o jaɓana on tuubuyeeji mooɗon ɗin. Wallahu, Allah, alimun, ko ganndo, hakimun, ko ñeño. Yottondirke, yottike. Ko no sella noon ka goɗɗo ƴetta ɓii baaba goɗɗo ɓe kan. No kam, no sella hara ko ɓii baaba goɗɗo ɓe. Ƴeewita yimma, ɓeyda baaba. Enen ɓe lima kam, en